Alquraan holliri wonde ina goongɗini defte gadiiɗe ɗe. Alquraan wi, "Man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika hum kafirun." Ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ñaaworaani e ko Allah tellini ko, ko ɓe heefere, ko ɓe yeddooɓe Allah. Hannde ni heewɓe nana jinnga won heen defte Allah, nana suuɓo e konngol Allah goongɗinde won heen, tawa eɓe caloo goongɗinde ko heddi heen ko. Alqur'aana ñaawi ɓee ɗo haa gasi. "Inna allazina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi." Tigi ɓeen yeddooɓe Allah e nelaaɓe ɓe, eɓe njiɗi seerndude hakkunde Allah e nelaaɓe mum, wa yaquluna, eɓe mbiya, "Nu'minu bil ba'd," miɗen goongɗini e won heen, "wa nukfir bil ba'd," miɗen njedda won heen, "an yattakhizu bayna zalika sabilan," ɗum ko ngam heɓde heen laawol. Ulaika, ɓeen noon, hum al kafirun haqqan, ko kamɓe tigi woni yeddooɓe Allah. Banndiraaɓe tedduɓe, mbele aɗa goongɗini nelaaɓe Allah ɓe fof? Ko ɓe janngini ko? Mbele aɗa goongɗini defte maɓɓe? Walla mbele aɗa suuɓa won heen? Mbele aɗa goongɗini aayeeje ɗe Allah jippini ɗi fof? Walla aɗa suuɓa won heen, aɗa yeɗa heen goɗɗe? Alqur'aan tabbitini wonde, "La nufarriqu bayna ahadin minhum." Min ceerndataa hakkunde ɓee ɗo en hay gooto. Wadde cikkumi ina haani wonande muslimaajo yo o janngu ko annabaaɓe heɗɗiiɓe mbinndunoo ko te jannginino ko.